Kawtal jahol yeso e joɗodal ɓoshingal hakkunde wondaɓe innetengal CODEL les ardungal Dr Wazir Oumar Dicko taski ñallirki ndi elto e ekkitinol no Koonal Zamanu waɗirte nder hoyende to fumbot falde nun diwal hirna lesde ndi ngam wallitago remoɓe famɗa sembe en no ɓe ndemirta ɓe ñamna ko e maɓɓe ha ma ɓe corra ɓe keɓa ceede nastoje. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mo volwanta on wajiri Dr Oumar Dicko hande ɗiɗi lewru sappo e go'oru hande e asabe min noddi fulɓe feere feere ɓe tana en fulɓe min ekkiti ɓe waɗugo engrais ɓe mbiyata fertilizer ko koonal je awugo kala ko giɗɗa awugo fu ngam ɓe mbiya fulɓe meɗen ndema en ko kataɓe ko ɓe ndemira hani ekkiten ɓe to ɓe ndemi ɗume ɓe gaɗata e ndemri may nden ndemri may ndi yaha yeeso. So to en giɗi haɓugo ɓe soyde ɗo sey gaɗen irin kuje may ngam ballitoɗen derɗiraɓe meɗen rewɓe worɓe non woni en balliɓe. Wuro Fumbot laatake woto nder gure ɗe berni hijiri ɓe fitina bonnalu en saggutuɓe soyde jonde jam to diwal woyla hirna e fommina hirna dooli ha accugo nokkuje maɓɓe aslije. Kawtal CODEL ni ɗon taski ko nde waɗa ko wawi fuu ngam tabbitinki hijirɓe ɓen keɓanama laabi ɗiɓe koytinirta gurdam maɓɓe ɓe kisa tigorago yimɓe tawaɓe to nokkure nden. Wawɓe haala ɗon mbi'a ekkitingo ɓi adama no o hurata o heɓana hoore mako ko o nafitorto ɓuran wownugo mo rokkego ndeni fuu. Nder kuje ɗe CODEL ekkitinta yimɓe ni ɓaawo Koonal hawti ha e wadugo sabulu lotnugo nebbam wujago e ko nandi e non. Ballal CODEL ni haɗayi ha hijirɓe ɓen tan yimɓe ɗuɗɓe wonɓe to nokkure nden e ko taari nde ɗon tawe nder elteteɓe ha kala elto waɗetego fuu. Nonnon bo CODEL ɗon ƴewno yimɓe ko ha to yiɓe ngoni ɓe mara ko ɓe kuwa ngam ɓe mballito ko e maɓɓe ɓe ndayo joɗago mere. Haragare CODEL ɗon taski eltugo kala yiɗɓe eltego e ekkitinego waɗugo kuje innaɗe ɗe e fuu ko ha toye ɓe ngoni nder lesdi ndi. Kai koma wonɓe to lesɗe keddiraje nde laatake e woodi carɗuji ɗi kuudal hakkunde lesɗe e lesɗe.